Assalamu aleykum bandiraɓe marta e meɗen. Woni koye deɓenare gonɗen walla bon sen jiiɗi mbiyen ni koye ndungu gonɗen. Nden ko guese ha e nden ko enen koye meɗen. Eyyi so tawi toɓi aɗa miiji yaade haɗa awoya e guesa maɗa, ɗa ronkani kam ava kaɗa aywa walla boom adi kene toɓa a waɗat ɗum mofta holɗum so warima so sukknuma laaɓa ha wiya cer on sa duppa ɗum ha wonta condi mofta. Eyyi so Allah waɗi to ɓooyi ñande pinɗaɗa dawa nde ko duppuɗa ko mbaɗa ɗum e awdi ma nawa ngawuya inchallahu so Allah jaaɓi. Sa nani guesa tanti walla jabbitima wona baan tantata a jabbittako eyi wullo mankata tudu haala Allah waɗa hen barke. So wonti banggue faɗoede ha e boros e ko nandi hen sago nde ɗum wurtete duppede e sago wurtete duppede e nder on saaha ko heddoto ɗon ko huɓɓani ko ɗum saabu fofo huɓɓi ɗum weeɓani ko heddoto hen so gawƴe muɗum so leɗɗe muɗum ko heddoto hen tan ene maggi huɓɓude huɓɓani ko. Eyyi ɗum koccata beddoɗa e saraji guese e keeri guese a yaltinat guesa ba noon beddoɗa caggal guesa to. Eyyi ɗum kam wona bonande muɗum ko wawi wonde foof hay sinno ko goɗɗo wino bonde guesa maɗa wawa marsude marsata hay bonande horata koye muɗum. Eyyi so tawi kadine ko wayno diƴali asaman ko wayno diƴali asaman aɗa huuli diƴali tan ne mbaɗa diƴali mawɗi godɗuɓe Allah faabuni yaaha bonto bonnata. Eyyi ɗum ƴewata mbaton on ifiya tokoson kon mbaɗa e maggel jumri hagel feccina eyyi ligga ɗum e nder suudu maɗa walla sa yiiɗi damal suudu maɗa eyyi liggo ɗum e huuɓere koɗɗa nde tan eyyi ɗum hetta nder noon. Eyyi sa yiiɗi mbaɗa ɗum e ɓalal bafe sa yiiɗi mbaɗa e ɓalal nder suudu ngal yo wone huuɓere koɗɗa nde tan. Eyyi ɗum kam inchallahu kala nde diƴama waɗi yettatako ɗon mi fammima tan mbatta haqqille kala nde jiiɗa tan majjal kulɓinigal tan ha yimɓe foof ha yimɓe paaya ha ɓe gonduɗa ɓe paaya walla an hoorema paaya. So tawi aɗa manti jumiri ndi nde mbaɗɗa e bidon kon haɗi ɗo mataw ɗum dofti. Ɗen maaje kala nde mbaɗi walla ɗin diƴali kala nde mbaɗi jumiri mbannoɗa hen nde henna dirta a faami jumiri mbannoɗa hen henna dirta. Eyyi ɗum kam saɗa liggo ɗum e nokkuma inchallahu so weeli Allah ɗum kam yanata ɗon yanata ƴettude haala yo Allah waɗa hen barke. Eyyi ko wona ɗum ko kadi so ene tooɓa kadi ƴiwode mawɗe ene tooɓa heure foof mbaɗum ga e arde so jamma mum so ñalawma mum ƴiwode tooɓi ha hankkadi yiiɗama yo silde ronkama on saaha sa ligguino ha laaɓa kuccita funnangue noddina. Eyyi kala nde kucciɗa funnangue noddinɗa inchallahu avant kaɗa haljita noddinde kaɗa yettinde noddinago ngo tawa ƴiwonde nde darima ɗum ala kala nde dartinɗa kala nde kaljiɗa noddinde wonta minute ɗiɗi tati tawa ƴiwonde dartima. Eyyi ɗum ko noddinago ƴettude haala yo Allah waɗa hen barke on calminama on juurama ñaganama Allah moƴƴere min Adama Sanny cuuɗi men Amadou rewi ɗo salminde bandiraɓe waɗa ɗum kadi julmo wuuri yo Allah hokkir wattudemo wuuri enen kala e julde eɗen jarlo on jaafo assalamu aleykum.